kala ñande 14 lewru avril duuɓi 19 hikka tuggi 2001 faade hande hakkillaji haaloɓe pular kedata koto gamaji e gama duunde mama e tumbingo tumbi jam sayi welende ngendi ceerno amadou ceernel nam ngendi amadou fagey nam woɗɗani malande umaral sawa dondo kono ko ngendi cheikh ahmed tidiane an kala ñande 14 lewru avril duuɓi 19 hikka nde bojji duƴƴuno e nder toore e bellaldi ha wami majji hujjiti windere duuɓi 19 hikka bojji haame nims won hen andunoɓe nanannoɓe walla niɓe allah lowno tidiane an e ɓerɗe mumen tawa gandani muɗo woɗɗi gandani muɗo ɓadi duuɓi 19 hikka ko rendo fulɓe dolani mette keɓanode e birnugol on mo ɓarakki gurdam mum hande peñtata e jencude golle mum hanki kala ñande 14 lewru avril gamaji ina laato lamorgo pulal kala hitande ina jabɓo ummiɓe e jokli windere nde foof aroɓe etade yobde duminna leñol e dow inɗe mumen ñamande on mo gurdam mum laatino paɗe jaɓɓirɗe haajuji leñol mum duuɓi 19 hikka ko aboubacry an lollirdunoɗo tidiane an walla mbiyen abou mamoudou racine amadou moctar boubou birane hamme samba mbaran wirnino beele rendo men ɓeeti golle ko waɗa caggal makko beele windande fonde jangguede e ñemtinede e gurdam makko laatima wonande yontande hesere arde caggal kala 14 lewru avril tuggi hitande 2001 faade hande jimi mbaɗama jimɗi jimama defte muulama jewte juɓɓinama askoji e jarfa tabiti e tugunɗe kam e nder jakkaji nate jeeyama ɗakkama leppi piilama kono beele huñama windande fonnode ƴettede e gurdam tidiane coumba maro leñal windere ko ngesa kala tagaɗo gasni taƴanede hen lowre tagaɗo foof foti ko ƴukkade so ladial mum timmi goɗɗo ɓamto woron beele enen yontande hesere nde gaga kamtali e kuljenali en ɓamti woronge mbo abou an woppirno en holi e men enen innitortoɓe jayniyankoɓe sukaɓe arɓe caggal makko biɗo ko min ɓamtata diallo tidiane an mi soppira ɗum caɗele rendo tawa haɗani tan e haalde kono noon tawa ina yaadi e wadde e dow fawade e nundal e gandal caɗele ɗe abou an lullirde tidiane an woytotono foof nani ɗum ete yogue majje gona diñide ko ɓosoje ɓeydotoɗe tabidde e musde e kala hitande beele en jaaɓi caggal makko wittude e windude gam addude jaabu wuuji e yogo e toɓɓe kerƴinɗe ɓamtare rendom so tidiane an hande woyama woyi ɗum ko wonnode ɗum goytantoɗo rendo mum fawade e dow dalillaji labde e gandal woyi aboubacry an ko wonnode ɗum kujjinantoɗo famarɓe doole ɗawaɓe konngol ɓe allah rendinnoɓe e leñol gotol beele enen sukaɓe jaydiyankoɓe arɓe caggal makko tugnade e ko yonto mabɓe golli ko wonko ɓosnoɗen seeɗa e ɓamtare rendo jootago hiiɗa nam sohlude tan hellanede walla foɓɓanede fotani addande en yondinade e reftude e haalaji makko kono foti wonde ko tabitinde ɗum ko haaleteno e mbadi gollal holko waɗɗi en hande enen ɓamtuɓe colade eɗen jiiɗi yaɓɓude e pele aboubacry abou sambourou barka ko dartoyde pinal jaajgal dartoyde gandal luggal dalillaji pawiɗe e humpito fawde golle men e nundal taw koye lawol jayniyankagal gaga caɗele ɗe tidiane an woytantono rendo ngo bonandeji nana ɓeydi dokte beelel fulɓe beele eɗen keeɓi e woytanade rendo men rendo remoɓe rendo awoɓe rendo aynaɓe beele leñol men ina laato nguurodi nguuru leydi sénégal Fouta wonto fawru mum beele eɗen keeɓi e dartade beele eɗen keeɓi e dartade ko dari hande ina ñaaya kuule tambinoɗe sutura rendo men to banggue pinal e to banggue neesu ganni e gowaɗi men beele won ko mbaɗɗen gam falade diineji keesi puɗɗiɗi jaalade e guendi cheikh souleymane bal e guendi alhaji oumarul foutiyo tall beele won ko pewjanɗen aɗuna juljultodiral ɗo pine e aadaji ngoni e ñamodirde e aduna heeɓi ñuggo mo mbiyeten mondialisation
MOC Loin iniri ɗum village global. Mbele eɗen jiito koye men e gueɗe kufti dindiɗe leƴƴi fof poti rendude pecce leñol gotol wiyere ɓafta. Holto jaraten e miijoji ɗi Tidiane Anne joguino so darnugol radio e ayaw habrirde afrikiyankejo bawɗo rentinde e wotoɗinde gaddin e kalki wiyoɓe mbimi. So ɗeɗo gueɗe seeɗa ɗe nukkuɗen e nder jowre gerangal caɗele leñol men cafraka, en potani yondinade tan e tinde e daari e bakkorade gendiyankagal ha ko eɗen mbatta ɗum hinde wurdude. Enen ne hettiyankoɓe radioji, yeɓoɓe téléji, yiɗirnoɓe radioji saabu Tidiane Anne en coodi nati, en jeytimo leppi e nder duggi, en coodi defte kaloje gurdam Tidiane Anne pelle cosamo, kono beela wonko ƴettuɗen e de bindanɗe ɗe o janguinno rendo makko. Beele eɗen kuñi bindanɗe dental e nanodiral ɗe Tidiane rokkuno en. Beele pelle ɗe cosɗen ɗe nduuɗimo caɗele peccore e nannanti ketini ɗum caggal e gueɗe ɓurɗi himmude e ɓamtare leñol men. Beele wonɗo kedanɗen ɓesgu Tidiane Anne mbawgu yaltinde Tidiane en limtinde. So tawi ko alluɓe leñol men holko mbawnoɗen wadde ngam yettinde pandale e ɓooje pawinode e jaalal gendi mum. Beele wonto kedanɗen ɓesgu Tidiane Anne mbawgu yaltinde Tidiane en limtinde. Alluɓe leñol men holko mbawɗon wadde ngam yettinde pandale e ɓooje pawinode e jaalal leñol ɗen e ɓooje guntuɗe hande reedu leliɗo. Beele ala ko mbawɗon wadde ha leñol mon certes e tenkude e woytade e wiide yo woɗɓe waɗɓe jungo e jiifo darni radioji men e téléji men mbayyine ɗemɗum men yo jeɗ en walla yo cakko en. Natten wonde yeɗeteɓe e dow jelaɗe. Holko mbaɗɗen ngam sowade Tidiane Anne en hewɓe ɓe caɗele kaƴƴini e nder rendo ngo donki yettinde pandale men ina jogui miijoji juɓɓuɗi jultuɗi. Hande to Tidiane Anne leelito dejnata hakkille mum to leelito ko andude caggal mum rendo mum yitodiri ɓosi. So ɗum ala to Tidiane leelito sohli ko duwaw kono ko foti janguede e gurdam makko ko enen poti ɗum naftorade, darade e gotagu, daranade gandal, daranade pinal, daranade jangde, udditanade aduna, kono kadi darade beele rendoje men ene pawo e dow nundal ɓiɓɓe leydi fof jiito koye men e gueɗe leydi fof.